Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Arai miur gano melani kesta wani rejam gulai na arsela. Arai landa angal. O kesta wani undi nahani ko jula iba wata blik jo. Amene ko bewan trika tablik beno noe ga moja. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillah. Amma ba'du, haray on hiwrama on hiwritama. O wi'ama assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam, haray landal mongal yalli no sella julugol baawo tablir. Naam, no selli. Ben naayim beshirko benon. Naayim beshirko benon. Bon, fima alimtu. Komi andiri be kon baylan andi be seeda haray wona yimbe golitiray be shirku non haray na yimbe golitiray be shirku haray haysi tay woni wonde pi hoy go bayta gado kan seeta e mum me kono tigitigi on komi andiri be kon ko noddugol faade e diina Allah kan e ko nanta tay dum donc juulugol baawo mabbe ko rabbidi kon haray jeyaka e ko anya jeyaka e ko hada haray hadaka anyaka donko yimbe normobe en fami no kasa non wobbe buy landito do ko noni tablir bay buy anda dum do ko gallandal do ma sen wadali detail seeda buy jiboto ko non woni dum tablir haray no kasa buy emeden no andi be kono si yewtaka ko hondu woni ben don hara anda ko kambe non ko woni tablir haray buy e modo yi yimbe no ara wonde ka julirde ni be yalta ko wete kon khuruju wobbe yalta pour 3 jours balde tati wobbe yalta fi un mois wobbe yalta fi une semaine wobbe 2 semaines be yalta be arabe daako ka julirde kambe ka julirde be arata be walo be ara be yida responsable ben ka julirde be arabe wala ton ma be wala takko dum ton ku be wada da'awaji mabbe din be wada wajuji be wada fonta da wonde si wagutuji din dum anike chaque wagutube be naybe ari yottingol duma be janga wano hadithe goto ni be jetta kalimaaji seeda be waajo yimbe ben haray huleng Allah nodden yonno nodden faade diina Allah kan haray ko nantata dum be waajo en fait haray buy e modon hawri yaben be arda harabe wonde chonchi mabbe din be wonde ko be nyaamata kon wonde hay mirango harabe yobi donc be araka juulirde kam be ka juulirde be si be yalti ko tombe jindata ko tombe wonata be wala ton be nyalla ton be wona ton yeru ko be yalti kon e fe mudum tikiti kon ha be hewtita sadir yeru periode ko be happani kon hore mabbe balde tati ma yontere ma ins ma en mois haray buy e modon hawri e mabbe buy e mabbe modon kan no gasara anda ko du wete tablir jamiyatu tablir ko non be nodditori jamiyatu tablir on fami donc haray ko bem be landi julugol baawo mabbe sino selli haray jawabu on ko naam ha feñana en e mabbe ko lundi dina kan wono feñana e mabbe shirku feñana e mabbe bid'a wing lundi ngi nga 100% e dina kan sunnane la don fanni dum don feñana len tentini ka shirku e ka geddiji feñana len ko labi haray be waywano meden ko serti woko e de ko en noditorali ko en tablir o fami en noditorali ko en tablir ko don serti ka appellation ji kono ko be julbe comme nous haray ko woni ko façon no be noddirta non serti e meden seeda yahugol jinda ho papano hore mum balde tati ma du yontere ma du lewru yaha wala ka julirde ton haray ko dum don sertata enen façon no wonde noddirde non ene wonden wajorde non ene wonden jannirde non famini ke na haray ko dum woni ko mi ande e o masala don haray wallahu ta'ala alam. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.